on calminama yeeɓiyankoɓe ewo Piindi TV suwa e mawɗo debbo e gorko mo kala ɗo woni ene woni yo jaame kisi Allah gone men en garti ɗo e jewte men fina tawa gande men gande ɓaleɓe ɗe tawɗen mamiraɓe men ɓen taw e mamu men jignaɓe men ɓe ganduɗa gullinoma hen golle joɗɗe baɗɗe fayida ɓe jeehi yo Allah yimaɓe yafoɓe harnaɓe aljanna wona jignaɓe heddiɓe ɗen ñaago Allah yo duuso ngo juut kono kadi ɗen jetta sukaɓe jaɓɓe janggude saliɓe yo gandal ngal majju yo gandal ngal maayi ha tengte galleji babiraɓe mumen eɗen joddi ɗo e musidɗo biyeteɗo Amadou Hamady Ba ha jeyaɗo cuuɗi men cukkugal mbiya Amadou Hamady Kunugal ɓuuri andirede ɗo cuuɗi men cukkugal ɗo jeeya eɗen gandi mawɓe heewɓe ko tawɓe e nder galleji babiraɓe mumen mawɓe heewɓe ko tawɓe galleji babiraɓe mumen ɓiɓɓe ɓe ngari doni hen so wiyama Alaji Hamady en wiyama arɗugal Dialal en Alaji Ousmane Dombo en e woɓɓe waɓe noon ko gollinoɓe golle joɗɗe baɗɗe fayida kamɓe kadi jiiti en jetti Allah en jetti sababu o hono Konno Sow caméra o ko Djibi Dieng wondude Ali Fall noon oɗo garɗo hannde o wona koɗo saabu ko bandiraɗo kono kadi ko koɗo e nde ɗo yewtere wona kadi arde yobde yidde andede ala ko enen ñaaguimo ndew arata wooda ko hokki yimɓe hunde e gandal ngal tawi galle ba makko gandal donte ngal majjani mayani Alaji Amadou ko addi fof calmina bandiraɓe yeɓoɓe ewo Piindi TV. Assalamu aleykum bandiraɓe sagal yettude Allah e nelaɗo mum e yettude sababu woni sababu garangal ɗo hannde Aboubacry ko an ɗum ɗo wona hunde hewde jaɓede wona mawnude ni wona haydara ko teddude haalde min tan kono a wawa ñagade mi hunde e aduna ko mbawmi e komi wawa hami wiya mi waɗani sababu ɗum woni taggo jeeti no yettani sababu wawa yettu Allah ko an woni sababu garangalam ɗo hannde sababu haalde me télé ko an ɗo heewi ñagama ɗo heewi yiɗama gila e jiknaɗo dawliɗo o ha jofti e min kono ina tedda min yaade wonno haalde hoore mum wona hunde wemde ko ardi ko foof mbeɗa yetta Allah mbeɗa yetta kaw Alassane hono Konno Sow yiddam nde ko kanko yettini yidde nde gonga ko ɗum yawti ko mbaɗɗa ko hannde ko hunde teddundeyam hay somi yiɗi ɗum wadde walla mi yiɗi haalde no fotiri ni ma jagga noon mi gantu mi wawa yottade ɗon wonno ko ƴiƴam pulagu dogata en andi piya ko onno hersa hay pullo gueɗe kewɗe mi hersata wadde walla mi hersa haalde a jarama Alaji Amadou ɗum waɗi yewtande jutta wona yewtere sodade ala ko minen ñaaguima ya waɗa ko kalɗen ko addi foof Alaji Amadou en jetti Allah neɗen tawa gandal galle bamum tawa hontani an a tawi a honti nde gonɗa suka nde holko jeeɓannoɗa e bamma hakkude mum e almuɓe muɗum eyyi ko ardi ko foof de ko jiyanmi hakkude makko e yimɓe aroɓe ɗon ko neɗɗo fof garɗo no yiɗi fof arda no yiɗi fof fotira kanko no tawrimo ni ko noon woppirtamo kadi kala garɗo ko yiɗata e muɗum ko haade mum nde haaji mum fewnede nde tawa o andodiri e mum tawa gueɗal gongal nga joom pasero e joom mbabba e fof ko jiyaɗo Allah tan ko ardi ko tawrimo ni ko noon yiɗata woppiramo jiɗɗa wiide ko kala ko neɗɗo addi wona jawdi ndi ko neɗɗan kagal o ƴeewata beele hannde yonta men hannde o kamɓe yonta maɓɓe ɗon wano beele oɗon donti ɗum saabu hannde ko yonta auto ji ko yonta galleji ko yiɗi yidde dañde beele ɗon tugni e ko accuno koɗon golloo noon alhamdulillah rabbil alamina gandumi de ko min so neɗɗo ari kala no ardi ñagatomi Allah ko yo Allah rokkam waddude e mum no o wadda hay somi yottaki ɗo waɗanno ɗo ko waddude e mum no waddanno e mum ɗum ñagatomi Allah kala e mon ñagantoɗum e Allah ne kala no neɗɗo ariri yo Allah wallam mi waddira e mum saabu Allah kadi Allah ɓuuri milliard amin heewi ko nette gandal galle bamum hutto ya jiggoyo gande goɗɗe e yimɓe woɓɓe beele ko kutoɗa hannde ko eɗen jetta Allah yo Allah hokke fandinde saabu aɗa hontin ɗum beele koko jangguɗa e makko ko tan kutoɗa walla wonɗo ɓeydonoɗa gandal banggueji goɗɗi alhamdulillah rabbil alamina min hewani ɗo jaami banggue goɗɗo jaami ko gila e gurdam makko ɗo jaami ɗon e woɗɗani heewi ko kutoranmi kimmi ɗum koye mawnam goto ne wiye Sambanugal Dialalo ko Sambanu mawɗo wona Sambanu tokoso kala ko nde garme aduna wonno ombo heccimi ko heewi o yakorno
ko Allah andi ko dañata ɓiɗɗo poɗɗo runtudembo nde dañami puɗɗimi ƴeeso seeɗa o yeehi o waɗimi e juuɗe Sambanu Gala Dialaɗo min gondi seeɗa kala ko kimmi ko wona e makko koye Sambanu noon en kalinani arɗugal o Dialal ay arti hen Sambano mawɗo wondude Dembagal en Bachir en Haruna en jettiɓe kamɓe kala ne jettirten Issa Ousmane Dombo en Moussa en Chérif en e yentude Madani en kamɓe fof e jettiɓe Alaji Amadou galle o ina notano ha joni ɓeena jaaha ɓeena gara ɓeena jaaha ɓeena gara galle fof ina jogui ko ɓuuri hewde wiyede ɓe gollata ko ɗum ɗo ɓe ko ɓalewal ɓe mbaɗata ko danewal ɓe ko naggam e naggam o beele mawɗo waɗanno fof e ko waɗanno ko beele aɗa ronti fof hayso wonani fof ne de woni hen ko heeɓa to banggue wittu woni hen ko heeɓa mawɗum alhamdulillah woni hen ko heeɓa kono kam ala fanno jaatere sa ɓe mbima ɓeɗo jaari ko sa yeehi Saloum ɓe ko affaire ndenka jaari ɓe ko danewal jaari ɓe ko naggam jaari ɓe ko naggam jaari kono Allah hokki en no kalɗa ni jignaɗo ma goko o e Sambano ɓe kalɗa ɓe onon banggue o banggue oɗon jaari ɗum ko duwaw jaabaɗo walla on jaab janggande ɗum walla on bittan ɗum e ko ɓuuri tengtukode e yiidam to maɓɓe to ina nandimi e duwaw jaabaɗo duwaw jaabaɗo ne witte kono ina nande duwaw jaabaɗo sirlu o kamɓe Allah andi to ko Allah andi ɗo sirlu woni neɗɗo kam ni wina no anda ɗo sirlu woni weeɓani andu andi ɗo sirlu woni ko Allah ina nande duwaw jaabaɗo mi wiyani noon ko duwaw jaabaɗo kono ina nandi hen yande kadi sabubinde mawɓe men nden ina jogo gandal gandal ngal mawna kono sifa ñaayogol maɓɓe leɗɗe e hoomade ɓe lekki e wawde ɓe yende lekki e andude lekki ina serte yonta hande ɓe ganduɗa sa joomuya tan jeeya sooda mbusuji adan totta yimɓe ko kalta e ɗum e min de kam to gandumi cuuɗi amen minen min kewani yaade marché min cooda leɗɗe ñalawma arat tan tawa ɗiɗo ñalawmaji ko tiskinaɗi ko poɗɗi ƴeewoyede leɗɗe ɗum hay joom bindi en no gandi ɗum to cuuɗi amen kam ɗum minen kam waɗi ko ñalngu mbo taƴata mbo poɗɗa ƴeewoye leɗɗe waɗi ñalngu mbo taƴata gaddoya leɗɗe ndenka waɗi ñalngu mbo taƴata e lewru gaddoya leɗɗe udditare to banggue jawdi nder yindi to banggue sifa mawɓe moon ne jogotono sifaji jawdi to banggue gabdi walla ko nandi hen beele haaju onon cifo ɗum e na waɗi hen kono heewani no feewi no waɗi kono heewani jaɓani yaaru ɗum heewani wonno haalde sirlu ina teddi won noon ko jibinte e nder jofde ma walla jofde banda sa gari mbiya ɗum tinnoye ɗum walla ittin ɗum kono min jahata min noddire banggue goɗɗo mbiɗa min kaalo mi yiyani ɗum galle ɗo cukkugal mi yiyani ɗum galle Nammari minen eɗen duwono jignaɗo men debbo o Habsata Coumba Hamme Allah yumamo ya fooma harnamo aljanna kamɓe eɓe callatono e jangguinde neɗɗo mo dañani duuɓi 50 to banggue gande men ɓaleeje beele ɗum yettira moon to walla yettaki e minen de to amen to so suga jibinama wonno neɗɗo anda nde yaltata aduna so jibinama tan wona koye tindinede so wawi yeefat ha tilma to banggue danayal to hay ñande wawi nde sa ari ɗon e galle hay cukalel jaarole duuɓi nayyi sa yonama ɗum sa tawi ɗum ɗo no wawma tutto rewɓe ne hen kewan fulɓe ne sifatono nden wiide kewan jangguinde debbo saabu debbo nawa gandal yaltina galle ono ono jangguina rewɓe minen alhamdulillah rabbil alamina jibinaɗo e galle he foof haalanta sirlu o kam ko kumpitimi jibinaɗo e galle he sa yonama ɗum debbo e gorko ka hawri hen sa namnima tottanma ummugol yimɓe go tew hen jeyata womon cukkugal to jamma yo ñalawma subaka e kikiɗe hoddiɓe eko nandi hen e keewal mabɓe beele watta sa yimɓeɓe ɓittodira ha heewa ha ɗeɓa jafno ɗon saabu eɗen gandi toon no nota no feewi eyyi mawɗum noɗa saaha ɗeɓa ɓittude kono so neɗɗo ari wonno hunde nde ala juutani no feewi so tottirama no foti tottira ni hayso yimɓe keewi ko gowtuɗa fof joganoɗa ɗum hattan joganoɗa ɗum muñal kala ko wawta jogane hattal jogane muñal ɗum kam waɗa saaha waɗa caɗele yimɓe gara neɗɗo hen foof adda hakkille mum waɓe hen no Abou en toñanmi so mbiya neɗɗo saɗa wawi jooɗa sa wawa jaaha kono noon no waɗa saaha waɗa caɗele kay no waɗa saaha teddira yimɓe te wonno toon ko ladde ligguey wona ligguey gadduɗa o tan woni ɗon liggeyaji goɗɗina toon jomum
daña hen wonen haaɓe wonen heñiɓe taw ko haajo jaggi joomum haajo laamu yidde fooɗodirede yo banggue politique walla ko nandi hen yetto taw yimɓe ne jooɗi yiiɗa hollirde hoore mum na waɗa e galleji heedoɓe yimɓeɓe sa hokkiɓe hunde ɓe ballama jeeya ceerno taw on jooɗiɓe ɗon beele ɗon mbaɗa ɗum eminen heedo ala toon ala heedo ala heedo heedo ala toon min tawani ɗon ha hande ala ɗon en jetti ceerno Abou Toka men mbiɗen ni musidɗo men ceerno daɓɓiri o salminama kanko e galle makko e wonde makko kala ceerno Amadou ɗo aduna o tolni hannde ɗo laamu gonɗe ɓe jiiɓade seeɗa dawgal nde ɓe jiiɓade seeɗa kala nde hunde jiiɓino jignaɗo moon goo ko yimɓe ne dirano ɗum jamma e ñalawma suba kay kikiɗe ɗo leydi ndi tolni ɗo hannde holko waɗɗi en wadde beele jaam no arta e leydi ndi e ko ardi ko fof de Abou a haali ɗo haala potka haalede gati so jaam ala e leydi sernaɓe leydi e lamɓe leydi fof ndeƴata gonka na wonno hanke ardiɓe leydi ndi poɗɓe yiilo leydi ndi so mbaɗi noon président Macky Sall waɗno ni jombani tan Allah waɗa hen sutura saabu ɗum mawɓe men Fuuta nden mbiyatno ko kurjuru huɓɓata janal wonko tarotoɗa ko tawa toon ko jaam woni kadi onon subalɓe oɗon dawa yiiloyade ɗiɗɗi nder duunde taw on goppi ɗum poklam waɓe hen no ceerno mba kono no daɓɓiri Saydou Mamadou o mo kalɗa ɗo joni nani to jawe e gone e nder cange ne gone e nder lugge wonno Allah ko galo ina wawi wadde sirlu mum e nder luggere eyyi mbiɗa andi hen ha ɗo a jaama ceerno Alhaji Amadou Hamady Ba hol wasi e panta e galleji mon ɗo mbiɗa joni ɗi galle Arɗo Dialal en galleji Ousmane Dombo en galleji mon ɗi galleji Oldu en hol wasi e panta e mabɓe dañɓe jignaɓe liggotonoɓe yanaɓe wune andaɓe haaliseɓe ɓe gonano yimɓe yiltoɓe jawdi e ɓesguji hande ɗi hol wasi e panta e moɗon eyyi Abou a jarama ɗum ɗo ko poɗɗu wasiyede basitomiɓe tan ko ardi ko foof yoɓe ndeno nderiru e gueɗal gongal ngal yoɓe paabo miskineɓe Allah sa yurmima miskinu Allah ko gonduɗa koko desdal Allah Allah ɓoydinma hen sa yurmaki miskineɓe Allah ne wawi teetu desdal mum gati ko tagore miskino ko tagore Allah so tagore Allah ari lardima Allah desdal ngal Allah resnuma oto hat ɗum kalimaɓe Allah ko tawateno ko ɗon kalimaɓe Allah ko yilateno ko ɗon mi wino konngol tekkatal kono noon e won namdal aranimi ɗo joni galle o elle ɓuɓɓe min jeetan jana gatta ɓe ko loototoɓe lootade danewal yiilade laamu udditade yiilade arsuku kono mbiɗon cafra safara yaraka no feewi kono won hen ko anda won leɗɗe gandaɗe ɗen ɗon ina cafra kono en ɓurani yaaru ɗum wonno safara ina waɗi ko namni aduna hande o noon waɓe hen no Aliou Dembourou en foof mbiyat tan kono punta punta tan neɗɗo somi yehima mi waɗanma ɗum min guilam Aliou e Abou funtoɓe so jeehi tawa wonta ɗumen jii sa noddi ɗumen téléphone hay téléphone a heɓata ko kawre ma mbima sawa safara koko yoptoto aɗa andi noon subalɓe oɗon gandi safara ka safri yoɓa ko yoptoto danayal noon sa looti neɗɗo yoɓima salli ala Mouhammad sa dañi ma dañ Allah sa dañani ma dañ Allah ko ɗum haaɗi min yaaru safara no fewi kono alhamdulillah rabbil alamin to bange witto lekki alhamdulillah ko sambano haalanimi ko mi mayan mi waddani ko yettere Allah mi wasaki wadde hande ko galle o tabarakallah ne yaaji kono mataw ko an tan ɓuwade liggade an e Toka walla oɗon jogui woɓɓe liggotoɓe wonɓe galle he wonɓe ɓe galle he hay soko mbima mi jaro e duuɓi 5 walla debbo mbo tawɗa ɗon sa tawani min ɗon sa namnima ɗum a yonama ina wawma tutto a jaama yeeɓiyankoɓe eyawo Piindi TV kuccudirɗen ɗo koye Alhaji Amadou Hamady Ba Alhaji Amadou Hamady Kounogal noon andirte ɗo cukkugal ɗo ko gandal laamgal tawangal dontagal e ballal Allah e ballal Konno Sow ɗo e ayaw men Piindi TV en jettimo en jarnimamamo o so Allahu lamɗo jaaɓi eɗen ganni yaade ha toon e cukkugal no banduɗen yoga e nokkuji gam yettade nokkuji cafrirɗi nokkuji gandaɗi ƴetten gadden bandiraɓeɓe en jetti Djiby Dieng to banggue caméra kongo Ali Fall Abou Samba Diop so ayaw ngo ko ɗo katen ha lawgol ngol so Allahu lamɗo jaaɓi